koɓe Pindi TV ɓe waɓe sukaɓe mawɓe on calminama on jowama on jettama en garta yewtere men gande men ɓaleɓe Fina Tawa ɗe ganduɗa eɗen gandi fuɗɗima yaaji no feewi ko adi noon nde ɗen jetto e oɗo musidɗo ceernajo ceerno Djalaluddine Ka en calmin Ibrahima Oumar Kane katante leñol mo Agnam Yeroyaɓe mbiɗum mboɗo yeeɓa Pindi TV no feewi ha tengte émission gande men hanki e émission juddu jeeri e keddi ɗi kala mbaɗa yeeɓa ɗumen e jarnade kala bandiraɓe yeeɓoɓe émission mbiyeteɗo gande men hanki Fina Tawa gande ɗe coofani eɗen dardi ɗo e cheikh ceerno Djalaluddine Ka ceerno Djalaluddine Ka mo ganduɗa o wi Pindi TV en jiimu en nanimo en keɗimama mo hande en garti ɗo e nder nde ko ladde no mbinoɗen e kala saaha addude bandiraɓe gam famde holko wona e dow muɗum ceerno Djalaluddine Ka ko adi fof min namnatama gaga ko joguiɗa gaga ko jangguɗa e ko mbawɗa hol sifaji ƴewgal ngal joguiɗa no poti. alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala maulana rasulillah سيدنا سيد الأولين والآخرين وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبحانك اللهم يا مسخر السماوات والأرضين ومن فيهن سخر لي كل شيء من عبادك مما في برك وبحرك حتى لا يكون في الكون شيء متحرك ولا ساكن سامت أو ناطق إلا سخرته باسمك اللطيف المكنون يا الله يا حي يا قيوم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون ويسر لي رزقي وسخر لي جميع خلقك إنك على كل شيء قدير وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم caggal yettude Allah julde nelaɗo sallallahu alaihi wasallam min calmini dendagal hettotoɓe en ɗo ɓe goni oɗo waktu ɗo ɓe goniri fof miɗen ɓe calmina saɗi assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu en gari ɗo gandanɗane ɗo woni nokku o min garɗen ɗo pour yewtidde hande ko gandanɗane kam ɗum woni ko Fina Tawa ko Fina Tawa noon si haalama tan hakkille meɗen yaaha e lagde e leɗɗe e ko wayi noon e conele en e jeeti en piiɓi en ɗum tagi garɗen ɗo lagde he ƴewle noon koko heewi daabu neɗɗo a wawamba gollede walla mbiya ñagantomba te a larananima ɗum taki ko adi fof a laranat neɗɗo ganda eko dillata ko ganda eko woni hoodere makko dabi Allah haya alquran wi fa nadhara nadratan fi nujum fa qala inni saqimun nelaɗo Allah Ibrahima alayhi salam de wodata ɗo Allah andirno ɗum ko nujum ƴewgal biyetegal nujum woni hono gandirta koode gandira honde hoodere oɗo jogui ha mbawa andu holi kamko eko woni minen noon komin lardata ko ƴewle kewɗe Allah rokki amen hen e siko min ɗe larirta ko ɗiɗe gotal adigal ngal minen larir ko wiyete ko lesdi ramli gandanɗane kala pullo rek haɗa ngal andi e si ɗum heewi façon ngaji heewi dokke ɗe gandanɗane min tawi hen baabiɓe amen e mamiɓe amen goni hen min gari ɓe jangguini amen ɗum ha kay ɓe laari amen ɓe mbi amen ko mami mon mbawno ko on mbawi ɗum noon ɗum arab o wiyata ida kana rabbu dari bi duffi dariban fala talum shibyani fi halati rasi joom galle o si tawama hina fiya buubaji si kurkali ɗi gami o yanata dow mabɓe wadde noon minen komin ko dillat baabiɓe amen e mamiɓe amen gondo hen ramlu te ɗum woni ko gandanɗa nelaɗo sallallahu alih w sallam hina ɗum heɗum dagui e l'islam heɗum dagui ko gandanɗane kam ɗum woni ko tawɗen ko woni dine l'islam min ƴewirta pettaw min memata ɗen fof min ƴeewa ramli e ƴewgal gandanɗane ko ƴewgal ndiyam meɗen hen mbadda jeeti kewɗi sa wi bisimillahi salali mouhammad wala ali salali mouhammad layɗa jugo jinne jugo maysa jinne tufluɗa ɗum ndiyam tuɗɗa ndiyam he guinnuɗa inde makko a inde nene makko wata kono darolgal ni a yiyat alhaaliji makko foof wassalam. hol leɗɗe kewɗen hutade ɗo sadio ndungu tolni ɗo? alhamdulillah haɗa andi ndungu si tooɓi tan alhamdulillah e lagde nde no ndungu o toɓri ɗum ko yettere Allah hande ma yi hewɓe gandanɗane koode mumen heɗe jakko heɗe jaaha ha kay ɓe ñakka kaɓe jakori fof ɓe mbawata ɗum heɓtu e si ndungu tooɓi leɗɗe niɗe ɗe biltirta ina waɗi liggiyaji ɗe min liggoto a lagde he taw mbadda hen kurus sa andi hoodere makko woni ne liggorantoɗa ɗum ni ne leɗɗe biltirta noon gueɗe makko biltirta ɗum ne ko yettere Allah oɗo dumunine sa laari wona ceski en ɗen gueɗe koko sekata waɗi gueɗe gandanɗane ɗum liggete koko sekata saabu yiɗa ndungu sek wona kala lekki waɗoki ko yuwata
koko si ndungu ari koko sekata ɗum ne hande waɗino liggorte sa hen ɓubtima pinɗo ma fof Allah fina makko ɗum Allah waɗi inchallah leɗɗe ɗum limetake gila belwel ngel en fof nen oɗo ndungu waɗino ittirte liggorte hen wana lekki hande mami on ki holluɗo gandanɗani seeɗa ki ittoyo yimɓe tato gondata an taƴowoki o a ɓornata ko wutte tuuba ɗum ɗon kin kam saki memi dawɗo ma fof Allah dawa makko ɗum woni neɗɗo ɗo gonɗa fof a dañat gandenka inchallah. To banggue onon mbiyata noobo ko wiyete ko yidnude e yidde deñude neɗɗo wona e jiimade neɗɗo beele on ko dillata hen? Alhamdulillah ko wiyete ko rendingol neɗɗo ɗum woni noob woni yimɓe ɗiɗo gondo ɓe jaaha nder goto na hem kodungu jiiɗa ɓe fewni tan walla hande enen fof en gandi fulɓe a hoɗoto debbo okke mo gandanɗani ɗum yahrani yahaga nder kodungu feeña hem ɗum noon lamdoto ko mbaɗa hem ko gandanɗani kam ɗum woni noob so wiyama noob no heewi façon ngaji e si noob kala fof hina andi piiɓi e jeeti sa ɗum fiiɓi neɗɗo gandanɗani heeɓin ɗum gandira ɗappindi TV hewɓe noddi toon ɗe min peeri gollodir ko noob min gollodiri e mabɓe ɗum noon ko yettira Allah heewi ko balɗe tati ɗum kam noob amen ko ɗum kisa titi walla jubina ɓiɗɗo ma wona e lagde yahaga nder o accuma nanan hina waɗa ko welimba ɗum ne miɗen hem noob ɗum fof ko noob gona e nokkuji baɗi noon haɗa yiɗodira neɗɗo duuɓi kewɗi on mbawa resodirde jiiɗa resdemba ɗum ne a waɗante noob e ko yaawe te ɗum woni gandanɗani koko dagui e l'islam. E ngal ɗo dawal cekkital haali joni to on banggue to banggue ñimlude ko nandi hen nana haali wonde hamli ina dagui to banggue diine o wooda wiiɓe leɗɗe e ɓuyan o mbawa yaadude beele ko kalɗa joni ko liggortoɗa ɗum tan ko leɗɗe men fina tawa walla aɗa waɗa hen kadi bindi ɓuyano ɗi? haɗa andi alqouranul karim e leɗɗe kala biide ɗum wawa yaadude o majjo ɗum tan ɗum noon ko sekkere alimahu man alimahu jahilahu man jahilahu ganduɗo ɗum o andi ɗum e si majjaɗo kam o majjama sa majjama wonko noon o tawi ɗum wawa wonde dabu leɗɗe e alquran sa ɗum renteni kam nden ɗum wonata ha faw dabu alquranul karim ha dappet ɗum wonta yaade wadde noon so leɗɗe noon hina heewi ni no ɓe guittirta leɗɗe tan taki a janat joni si sa yawti ɗon a gasni ɗum ne a jangi a andat hem leɗɗe ni no guittirano wasi moƴƴude leɗɗe waɗino guittirta ɗum waɗino liggortoɗa ɗum alquran noon waɗi komin hem gollirta neɗɗo fof koko waɗi ko wiyete ko hoodere ma nde wawa yaltoɗe nayyi si wonani ma iyu wona turabi walla hawa iyu walla naariyu si wona ɗe nayyi tan o wonata hem damgal gotal so andino natirtagal hoodere fof ende foti ƴettu ɗum ki lekki walla alquran e si walla waddatɓe ɗum ne andat e sino waɗi gandaɗan hen mbawi mbeɗaɓe kamil o fof ɓe looto tawa ɗum nafataɓe ndigui eko addata ɗum hoodere mabɓe nde fotani memde alquran ni no mberruɗaɓe leɗɗene moƴƴani ko adi e fo a laranat neɗɗo o ganda ki condi holno ndi ittirte holno mbarrata ha kay hoodere makko deeƴa si a jaggananmo neɗɗone heure mo gandanɗane sa laari jiiɗa oɗo ko joguiɗo ko wiyete ko karangue protection ma won heure mo gandanɗane o ɗanoto hoodere nde mane ɗano on heure a wawat jaggudema ɗum taki e si alquran e condi wawa ya sans alquran kala ngo badduɗa hen daki alquran fof condi ardi fof lekki ardi fof waɗi aya alquran bomi waddata hande sa wi zuyina linnasi hubbu sahwati min annisai walbanina والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث ذلك متاع الحياة الدنيا والله عنده حسن المعاب سايي حكيل ما فو يهاتكو كو ويتeko timin ko hen ɗum biya belwel ngel ɗum gandanɗane koko woodi ɗum ɓoyɗo mamiɓe amen heeɓe ɗum liggotono min gandira ɗum min jeehi minen nde min janggoy min garti min gone ɗum te gandanɗane koko woodi te ilal abadil abad ɗum yahata on jii ko ceerno wonno e wadde ɗo e kiiɗo ɓokki hono ko haalno ko ceerno Djalaluddine Ka en garti ɗo wonko golliɗa ɗo ko golliɗa ko bandiraɓe jii kono gartanmi ko holko saabi mbaɗɗa ko mbaɗɗa ko e holko pandirɗa hen? alhamdulillah rabbil alamin lawol gongol en jetti Allah julden nalaɗo sallllahu alayhi wa sallam ceerno Abou ko adi fof nen adinomo jaskadir jimmiɗo fof yimɓe nen ɓe mbiyata ko ceerno ala
ndawu ceerno ñaganima kam mi yiyani neɗɗo ñaganima kam mi yiyani joni ɗon janggen ɗon seeɗa holɗo probléme o woni Allah wi en ad'uni astajib lakum so on kam torima ñaagui ɗon kam mi rokka on wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'ani joni noon a yii yimɓe ñagotoɓe no keewi probléme aji yimɓe no ɓuura hewde joni eko woni sababu nde ñagotoɓe poti was ñaaga walla ko ñaagunde wasi wot wona ɗum joni yimɓe gandanɗane kamen goni ɗo tolli gandanɗane rubba abdin qad ala indal uyun ushitu intasarat fil buldan yimɓe nen inɗe mumen tasadirata dow leydi tawa ko gandanɗane ɓe mbayi kono wandu ga Allah ndabu neɗɗo si ari hina ñaganama mi layi ɗum caggal seeɗa yo ya laranba joni probléme o woni ko yimɓe yoɓe janggoy onon leɗɗe guittirte en gari ɗo sa yi ɓokki jiɗɗo wonde place wona hen neɗɗo mawɗo fof ko ɓokki folate heewi yimɓe ɓeɗe jooɗi nokkuji mabɓe hande gila mais ko wiyete ko monsieur le maire gila persidaɓe gila ministére ɓe gila neɗɗo liggotoɗo société yiɗi toon won neɗɗo mawɗo gila jiɗɗo teru hoore mum ha abadil abad haade Allah ittata ɗum ɗo ɓiɓɓe mum dono hen tani makko gara tani mappe garo ko ɓokki watte ko gandanɗani titi neɗɗo jakkaɗo ha yakki ko yakori fof ɗum tasa ɓandu mum fof hendu muusa ɗemɗe kunduɗe naatti ɗum a yiɗi ittude ɗum ɓokki watte ɗum taki garɗen ha ɗo ɓokki he cirɗen hen seeɗa hen mbaɗa misal ko gandanɗan ɗum woni golle ɗe polotoɗo jiɗɗo folungu fof miɗen hem ɗo ɓokki men ɗum hen mbaɗa tawa o arani hay ɗo wawi wonde leydi fof gandanɗani men ɗum liggo jammaji jeeɗiɗi inchallahu rabbi ma Allah hollumo ko gandanɗani kam ɗum sohli ko wassalam a jarama ko kalɗa ko on nanama ceerno to banggue gorakun an yimɓeɓe no an yimɓeɓe moni kala ne jogui sifanole goto moni kala wiya won ko wawi en mbiyaniɓe fof mbawa ɓe jeeya hande ɓe jeeya janggo kono heewi ko neɗɗo liggana dañi hen ko yinno ko e ñalawma walla balɗe ɗiɗi janggo mum kadi hoccito ha laaɓa ɓoccito ɗum holko mbawɗa famde bandiraɓeɓe alhamdulillah gorago kam comme no kaldirten ɗum kulla yawmin tan chaque jour no yimɓe kaldir ɗum goragu kala mba wona o gandanɗane ko jibadinaɗo ɗum si min hem gollodiri inchallahu rabbi ma ittani ɗum e ko laaɓi inchallah kala mba gandanɗane o jibadira ko goragu o ariga amen o noddi amen ndabu goragu simin laari hamin gandi e ko woni muskile o tawi o jibadinaka ɗum haɗa wawi wonde leydi sa min ɓen ma inde birdade Allah hokkuma hem résultat mo cohluɗa kisa noon min ɓen ma leƴƴe amen wassalam ko banggue ñibde nde no heewi mbimi won hen mbiyatma ko lebbi ɗiɗi tan mi woni gorko walla yontere kono anduɓe kadi ne mbiya won hen so tawi ligganima neɗɗo o ɓe mbiya so tan maldanaka ko duuɓi jeeɗiɗi ɓe mbiya ko duuɓi sappo ɓe mbima jomum maydu hen eyyi mi layanima ɗum caggal yeeso seeɗa mi haalanima ɗum mbimi leɗɗe sa itti ni no guittirta ɗum fewani haɗa hen wawi dañde lebbi ɗiɗi lebbi tati e si rafi o artat sa iɗi rewi e bolol noon alquran wima watul buyut min abwabiha garde cuuɗi he hoɗon naate damgal to hoɗon ndewe damgal to ɗum noon gandirta golle sa kala ko mbawata gollude rewata damal he ndewa lawol he largal woni adana sa laari ma andu sa pari ɗon leɗɗe gandana guittirtaɗe minen noon komin ko cafrata e gorago ɓuuri hewko ko ɗum aya alquran walla inde Allah kam ɗum min mbeɗatma liggaɗa inchallahu rabbi hadde min nelduma condi ma taw ɗum laaɓi inchallah wassalam ɗan famama gueɗal gongal ko to banggue ndenka neɗɗo no ñagonde fini foof kisal ummade dingiral ha juma neɗɗo ɗiɗi ko kisal ɗi ko ndenka beelon ko mbawɗa famde bandiraɓe ko golloɗan to banggue ndenka eyyi alhamdulillah andi ndenka kam sa yi jasiki ma hakkille ma yahem ndenka neɗɗo renata hoorema kila enen pulɓe anani jojo jiya neɗɗo o ligge o yakke o doora ar on si ari gam mbiyan mamin ko ñaw ndabu o préparano hoorema ha ɗum yene dow ma minen noon mbiɗen hem jogui lotgal gandanɗane min guinnirigal final tawa min tawna mamiɓe amen e baabiɓe amen heeɓe ngal looto lotgal ngal gandanɗane sa ngal lootima sa welama daraɗa a adine he foof mbaɗa ɓandu ɓoldu hay berra inde ma inde nene ma dawɗo ma foof Allah dawa makko ɗum mi haalanima ɗum caggal yeeso ɗum ki ɓokkine kini ɗo sa ɗo sampama so ceerno mbo hulani Allah si ƴeewima te ɗum wona ndigal ma hay wawatama yiide ɗo woni gollete daña ndenka neɗɗo noon ɗo mbawɗa won fof sa laaɓi dañɗa ndenka tan gueɗe ma fof uddit
sa dañani nden ka wawa dañde haydara man asa sifran min al akhlaqi wal adabi yahya faqiran walaw yamshi ala zahbi neɗɗo sa wuuri ala jikku moƴƴo ala needi ala nden ka e ɓanduma an hay sa yoni dow milliard uji an innira badola e arab wadde noon neɗɗo ɗo mbawɗa won fof ya laɓɓin ɓanduma ndena hoorema gandanɗane kala ko ari luranteji ɗum yawata hebdema dabu neɗɗo fof ɗo pinɗa fa ɗo foti muslade sa wawa finde haɗa muslo mofta hoorema gandanɗane kala mbaw weɗani isnu pour o ƴewma si ƴeewi hina huuli Allah o wawatama yidde ɗum noon woni wassalam. dawal men sakket paɗen dawal men sakket koko kalɗa nane mbiɗa o ɓokki ne jogui won golleji saɗa golla ko yimɓe tata gonata wonko yenete e wonno neɗɗo siforto andi ko lekki ko kollumami caggal keeci ganduɗani sa ari haɗa itta ɗon condi taw ti ko ndenko si niɓɓi haɗa wawi ar ti ko udditare fof lewru ndu yalta ano taƴatɗo condi a gondataka yimɓe tata e se ɓornata ko comci ɗum kam dawɗoma Allah dawa makko ti ko uddital ngal walla ɓañre jiɗɗa yo yimɓe fof nanma ɗo tilluɗa fof mbima boni ɗum noon ala jeriñ wodi jeriñ ko sa yi ciwa tawa haɗa wodi halis walla haɗa wodi ko joguitiɗa ɗum woni ko gandanɗani kam ɗum woni fayda jokkodirɗa amen fof inchallah ma dañ wunene nde sukli. on paami yewtere men gande men fina tawa ɗo e nder nde ɗo ladde nde jiiɗon e nder dow kiiɗo ɓokki ki ganduɗa en jii ko ceernajo o haalen ko wiide bandiraɓe tan gande men hanki majjani mayani heddi ko wawɓeɓe eɓe mbawaɓe e kadi Allah jogui wuneji Allah hokkata wuneji ɗi en ñaguima kala cabobinɗo taw ko enen goni sababu o yo Allah hokku ɗum ko yiiɗi hen ko Allah waɗa hen moƴƴere Allah waɗa pamudel waɗa nanudel ko ceerno Jalaluddin Ka wonno koɗo men e ñalawma hannde o ceerno ho konngol hayso gotol tan ngol mbaynotoɗa faade bandiraɓe suɓiɓe ittude haajuji men ina kalfinma te ina koolima. alhamdulillah min calmini dendagal heɗotoɓe en ɗo ɓe goni kama ɗo ɓe goniri fof narɗa hetto o émission haaju makko humtata ko amen yo Allah wattumomo yi zahiri o e batin be jaa rasulillah en toro yo Allahu reen dendagal julɓe dendagal fulɓe ɗo ɓe goni kama ɗo ɓe goniri fof والحمد أول دعوانا وآخرها والحمد لله من حين إلى حين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام بندرابي on jaama ha laawol gongol so Allah lamɗo jaɓi